Weltaare ɓiɓɓe fulɓe anndu diine maaɗa fedde heblo sukaaɓe africa weltaare tv takkusan yoni to daabiya odeji to koɓɓillo to jafaana to dulumaaji dembe dulumaaji funeeɓe to wudduru to saadela to keeɗeele to aali wuuri to dunga wuro ceerno dunga wuro alpha to dunga boosoyaaɓe ko on takkusan juula haa e ndeer galle ceerno aliou thiam to wuro soogi ko on takkusan kadi juula haa to galle ceerno sama sato matam e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruji mena to leydi Mauritanie société mobile singutela ɓe kolori tigui ɓe mbaɗi lancé 4G e ndeer capital uji régional uji joyya walla jeegom tawateɗi e ndeer leydi e to leydi Sénégal 15 millions woni sappo joyya million franc CFA ko ɗum tigui woni caution mo kala mbiri kay jiɗɗo jeeyede e sungoji taw ko yidde gembanade ko wiyetede élection locale ko ɗum wonata caution muɗum to leydi Mali Amnesty International ɓe kolliri tigue ndeer doggol ɓe jaltini e cimtal mabɓe ɓe jaltini hanki o wonde yoga e petelaji ɗi fedde ɗi état islamique wondude e pelle kewɗe cebbitiɗe kutorto e ndeer leydi Mali e to Sahel kala ɗina petelaji ummorto koto dongro Europe to leydi Nigeria ko wat boɗiɓe mbaɗi jangu mum e académie militaire uji ko famɗi kala koninkoɓe ɗiɗo ɓe martaba officier ji mbasi hen pittari men martaba officier goto majjinama hena melewa to leydi Soudan temedere capanɗe jeegom e goho neɗɗo taw ko ɓattinoɓe Oumar Al Bashir e oɗo saaha kala dendagal compte mumen banque ruji koko mbaɗa gelé woni banque o koko fawi hen juuɗe mumen to leydi Congo Brazzaville secrétaire général LOPEP woni tigui fedde halfinaɓe ko fate siggotoɓe pétrole waɗi jillu mum e ndeer Congo Brazzaville kongo woni lawol makko garwanigol e gun jillu kabaruji men Diolam Diaby rima e jaaha to Afghanistan ha to leydi France bisimilla moni kelki kotondirte joni jañoɗen sadaqallahu alazim batake jam gondaɗo Isa ga si ko ɓi duttiɗo to ma fondu Aissata malal si ko ɓi duttiɗo to ma fondu Daouda malal si ko ɓi duttiɗo to ma fondu Boudi si ko ɓi duttiɗo tawte toto ɗal haya Saydou Amadou si to ma fondu Moukhtara Belal so to ma fondu eɓe gullo dendangal bandiraɓe sehilaɓe hoddiɓe kala ustare nene mabɓe hen bangue gorgol mabɓe hen bangue biyetinoɗo Fatimata Astel so ko altine hanki o nogas e tati lewru jugo hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho o yalti aduna to ma fondu o yaltiri aduna ko duuɓi capanɗe jeenayyi e goho yettiniɗo wulango noon ko musidɗo men simena Lamine Ba ɓurɗo lollide giɗo Pulaar tawateɗo to Oyama Gabon dow inde ceerno ha Bous Diallo hooreji heblo sukaɓe africain neldi dowawu dendagal ɓesgu makko kala nde Allah yurmotoma yafoma harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala batake jam gondaɗo Isaga malala sito ma fondu Daouda malal sito ma fondu Yunus Belal soto Nokshot Rugi Ousmane Bato ndulumaji funeɓe Aliou Ndaw to ma fondu Aissata Belal soto ma fondu eɓe gullo dendagal bandiraɓe sehilaɓe hoddiɓe kala jaltugol aduna nene mabɓe hen bangue gogol mabɓe hen bangue biyetnoɗo Fatimata Astel so ko ñalawma hanki o yalti aduna to ma fondu yaltiri aduna ko duuɓi capanɗe jeenayyi e goho yettiniɗo wulango ngo ko musidɗo men biyeteɗo Harouna Ousmane Ba tawate tigui koto Oyama Gabon dow inde ceerno ha Bous Diallo e nullid duwawuji men faade dendagal mayɓe men e mayɓe julɓe kala nde Allah yurmotoɓe yafoɓe harnaɓe aljanna Allahumma amina kettode kaburuji mon e demgal Pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient, Océanie.
bawdo listihara modjudo longala bawdo khalwa sanne ken jibisine safra rafiji kewdidi ciidi jiida ciirol o ma jogi ledde fannuji didi so tawi a jetti le fannu goto sa jetti de ledde fodde sappo tati rafin yaltayma halaba fannu goddo so tawi a jetti ledde makko fodde sappo jeena rafin yaltayma halaba ceerno jibi sine yawrene ɓe rewɓe wonduɓe kista fibrom dogam sita ron koɓe sowade e rewɓe daroraɓe dartoraɓe kala ceerno jibi si ene yawrene ɓe rewɓe kadi ronkuɓe resede wonduɓe gorko seydane walla gorko ladde ceerno jibi si ko labdori ɗum alaɗo woni so yennama ka miskina allah safruma ha mbiya weng taw hay mbuɗa yoɓani so wona wonduɓe rafiji ɗiɗi wonimo hoore mum wahalti ha habba walla gonduɗo e jano e barogal ceerno jibi si ko bawɗo listihar so wannima listihar cikkata ko nder ɓerde ma hoɗi on namdima tan ko inde maɗa e inde nene maɗa o haalanma ha mbiya yoni ceerno jibi si base makko ne tawe nder nakshot lamrogo leydi Mauritani to leggal mbitegal nectet sara jeere nectet ceerno jibi si ne jogui base mum to leydi Mali to ñoro commune ko tawate toon ne wiye Samba Sy numéro mum ko 00223 90 22 94 71 ceerno jibi si kañum numéro téléphone mum ko 42 47 numéro ceerno jibi si ko 47 22 80 84 ceerno jibi si ko labɗo redu mallaɗo wone musibiti ɗum mallaɗumɓiɗ gandal hande ceerno jibi si en wiya dendagal kelineɓe mum kala garo yo addor nokku mum to waɗiru safruji mum ceerno jibi si ko jawranɗe ɓen worɓe yawɓe yitade koyemumen walla jippiɓe leeso walla usuraɓe gorako omo andino yimɓe kadi o heeɓi ledde kese pol omo jogui siroji pewnaɗi bawɗi neldede kala nokku to neɗɗo bawɗo mbawɗa wonde ceerno jibi si komo allah lumiri hande gandal mbadden damɗo faade makko kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle mon musibbe tedduɓe eɗen gone talata nogas e nayyi lewru jukko hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho kabaruji men e demgal pulaar ɗo e haalirde he ko musidɗo mon Seyil mon Ghali Abouba to karallagal to ko miñi men Seyil men Saydou Abouba hono no mbiruɗen e gabdidi kabaruji men koto leydi Mauritani pudorɗena to leydi Mauritani Sidi Wula Zahaf ko jagorgal kalfinagal ko fate cellal aade kanko e gollidiɓe makko ɓe kolliri tigui altine hanki o nogas e tati lewru jukko hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho ko temedde ɗiɗo e yimɓe nayo tawa ko fiɗaɓe boroso coronavirus e nder ɓe cellano ɓe noon hen temedde ɗiɗi e capanɗe joyyi e tato kepti cellal mumen hano hannirta ni yimɓe nayo kawre ladial so tawi noon ko temedde ɗiɗo e nayo tawaɓe ko fiɗaɓe coronavirus koni tigui doggol ngol lelori amrouge ko neɗɗo goto nema ko neɗɗo goto barkewol ko yimɓe jeyanayo boutel mit no boumayda ko neɗɗo goto to wite guerou ko yimɓe joyo maqama ko neɗɗo goto molguel ko yimɓe nayo e lega ko tato babaɓe ko goto ɓogge ko yimɓe tato martala hasar ko yimɓe joyo boutel mit ko yimɓe tato kermasen ko neɗɗo goto to wite medreda ko yimɓe tato wada naga ko neɗɗo goto roso ko goto to wite wite ausjeft toon ko yimɓe jeegomo atara ko yimɓe tato to wite shingiti ko yimɓe tato wadan ko yimɓe ɗiɗo chami ko yimɓe tato nowadibo ko nogas e tato neɗɗo mujiriya ko yimɓe nayo tig zigzag ko yimɓe tato wulien ge ko neɗɗo goto sehil baabi ko neɗɗo goto
to wite bira mugrina ko neddo goto fderika ko neddo goto zoyrat ko yimbe jeedido ak juste ko yimbe jeyo liksara ko sappo yi go neddo en nati der nak so seb kha ko neddo goto tavrak zena ko chapande nayo neddo dara nayima ko yimbe nayo tuyin tayereta ko sappo jetor neddo tujinin ko sappo tato jefte aravat ko yimbe jetator yaato ko yimbe tato lady mauritanie yare nyalawma hande ot chapande tati nyalawma hande ujunnaaje chapande ujunnaaje chapantati didi ne fayno gas e jeego mo neddo fidaabe borosa coronavirus e der hen non hen chapande hen nogas jetati ujunere e temedde nay e nogas heptino cellal men haano haanit ni temedde jeegom e chapande jeejire jeejido dum woni ko hawre la jalla ha joni ko lady mauritanie keddoden non hono biirle ne gardini kabruuji man shingitela ko societe telephone mobile be coleri tigi altine hankio ardibe societe o be coleri be mbadi lancement 4G woni tigi 4e generation e der capitaluji jeegoma region capitaluji regional tawteedi e der leydi mauritanie bina capitaluji jeegom non der leydi mauritanie woni noadibou be mbadi ton noadibou wondude e zoirata wondude ataara ak zouza rosso kay haydi di don capitaluji jeegom non tawti yodo sa joni nak chat jugnobe 4G on fami tigi e nokuji jeegoma e odo sa jeedi de odo sa joni 4G taw ko réseau shingi telen tawendra leydi mauritanie be cubiri non odo nyalaw mo be cubi nyalaw ma hanki non be koleri tigi adini be subade on nyalaw ko bele kadi on nyalaw ma ene consider wala tigi ne hawra e manditare batore duubi sappo joyi ko shingi tela nati endra leydi mauritanie ha joni ko leydi mauritanie kedo dena accident kulbini de wadi hanki do lawol e ndera nakshata lawol pangol to wite casa bleu hotel non wadani ambassade mo tunisie ko auto frugonel goto taw kadi ko centrale d'achat des médicaments et consommables woni bitte chatala bitengal kameko kanyum tigi felbondiri e toyota goto mo hinde corolla chauffeur frugredo gagnimen gagnede musena feewi ko ambulance ar gettimo don nayimo auto chuudi chafridi ha joni kabaruji menna demgal pulara senu memete lady mauritanie ko do senegal padena menno do wonde president lady chada hono idrissa di hono bitne ben hono bitedo isena abre ko menno do wonde hore lady chada chokonodo e oro sa kala taw o sokono o dumono ko der kasoji di lady senegal kanko isena abre non o yalti aduna wendoga hande o sanga 6h subaka to hopital principal mo dakar to antirno ton tawa oro sa kala teskama tigi mo wondi e borosa coronavirus ko to lady senegal ha joni abdullah jimsar ko jagorgal kalfinare ko faate cellal ade kanyume golidi mum be koliri tigi wonde talata hande o ko ujunere temedde jeegom e chapande jeedido e jeegom mo neddo kolkisano tumanobe yaton wonnani e boroso e dera holkiso henon chapande jeedidi e goto ma jeedi ko fidaabe boros coronavirus e der be no sobe tamta bangi pourcentage en holi wonde temedde kala hen 4.22% ko fidaabe e der ben hen sappo ko contact civi woni mo dirnobe wondube rafio chapande jeegom e go heddibe be kala ko ka communautaire woni hay goto men andata jetti odo rafi e der be cellare be kadi temedde nay chapantato e joyo kepti cellal men hano hanis ni parti galleji men chapande nayo e joyo ina tampi sanne ma Allah faabo dum men sappo yeddido kawre la jalla leedi senegal ina yare chapande yeddido dido uju chapande yeddido didi uju nere fawi chapande jetal e jeego ma neddo men no do fidere coronavirus e der hen non chapande joyi e jeetati ujunere temenna e nogas e nayo keptino cellal men haano haanirni ujunere temedde jeegom e chapande jeenayo e jeedido dum woni ko hawre la jalla e nyalawma hande o dendangal heddibe juude safrobe der jokli leydi senegal kala tinabe wondube e borosa coronavirus be jettima ujunnaaje sappo goona fay temedde jeenay e chapande jeenay e yimbe nayo ha joni ko leydi senegal keddena hodo sa kala ko podi duure woni hakkunde landaji taw ko landaji laamu e yadube laamu hakkunde men e landaji lunda kambe non ko du podo diral gal non wonno tikor bangi ko wite caution woni kalis mo kala mbiri jidde jeede e di dona sungoji di mbeta sungoji local woni sungoji legislative wondude sungoji wondude sungoji departemental be koliri tigi kala jiddo jeede e di dona sungoji ko on caution be gonno e fode ndure la mo gonone e yadi mom ko lino tigi ko kala candidat la budda jomum dojjina 40 million woni chapande 9 million taw hen million ngaji nogas ko wonande caution dina sungoji municipal 20 million keddidi wana caution no sungoji departemental kambe lundiyankobe non be garnogo ha 5 million bi tigi kala candidat sungo kala yo jonyina 5 million e odo saha joni non ko yon podi ndurobe gon non nyalawma handi odo halaka gasi halabi sabu jagor gala kalfinado ko fate gede der leedi e jaccin gollam woni ministre de l'intérieur o tuti halabi o holri tigi kala bu kay jiddo ci ere di dona mbiruji ngam menadi do sungoji biteri election
local la budda jomum depose 15 millions woni 15 millions taw ko France CFA dum wonata caution mum taw kadi on caution joginete ko to bogna bitedo caisse de dépôt et des consignations ha joni ko leydi Senegal keddo denan Mansour Faye ko jago gal kalfinangal ya ngarta werlaaji ndra leydi Senegal et des infrastructures o holleri nyalawma hanki o saha wonno jillu makko e ndra kawlaka wadde kay boyata ma lawol taw ko lawol train woni lawol lana jorni fakune Dakar faade bamako ma lawol fewnitengol ngadi sen hangol yaada e jamaanu dum nan golede holleri boyata tigi golede puddutom o holleri non golede idito fuddade ko tuggi Dakar faade Tambacounda so don gasi kadi be jetta Tambacounda faade to wite bamako o holleri non kadi boyata ma autoroute umade mbura fadiga kawlaka on kadi ma autoroute wale don taw ona autoroute non holerama tigi e tarto wuro kawla ngore wata fikita e ndera wuro ngo fof non ko putta wanande camiongaji mawdi taw ko gros porteur ene mbawa tarade wuro ngo dum fof non ko bele accidentaji ne mbasa wadde e ndera wuro ngo ha joni kabruuji men demgal pulaa seno mima to leydi Senegal ko to leydi Gambie padena to leydi Gambie kettudena musidde men ko denena Abuba eyi ko noon tigi hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe weltare TV ko ɓuuri tengtude kabaruji men e ñalawma hannde oɗo e nder leydi meɗenete Gambie mbiyen tan hono Hammad Ba ko jaborgal kalfinagal ko fati e tourisme woni hoɓɓe tubakoɓe ɗo e nder leydi ndi caggal noon teskede deƴƴere makko junde wonde tan wiyetenoɗo won audio goto ni yirrotono e ɓuggi karalleji ɗi wonde wiyede omo malla hen hoorejo leydi ndi président Adama Barrow mo wiya ɗum ɗiɗo sungoji ɗi paaden wawata gagnade kono ko de o yeddi kan hala no feewi bom ene wayno kadi caggal ndaw yiyade ɗo balɗe to galle laamorgo ɗo omo yaade fedde wotere wiyeteɗe waybike o ko holliri tadde laamu président Adama Barrow gasani tawde ene wayno président Adama Barrow ma contine gam ardade leydi ndi tene kadi ene wayno ɗiɗo sumgoji ɗi paaden e lewru décembre ko kanum tigi gagnoto ɗum o ñaagui tan bisko leydi Gambie fo no fotiri mo kala ƴettu carte mum weddono hoorejo leydi ndi président Adama Barrow gam liggeyaji fuɗɗi ɗi wawa gasnude ɗum e jam o wi sa ƴeewi kadi ɗo e nder leydi men Gambie hewɓe de enen jiiɗi liggade e laamu te sa ƴeewi ɗum kadi wawata wonde wawata gasde ɓeɗo liggoto e laamu tat ɓe mbawata liggade hen kadi o ɓeydi kadi ɓeɗo wiyeteɓe alkaluɓe o ɓeydi tigui rigui wiideɓe kamɓe alkaluɓe ardiɓe guure ɗo e nder leydi ndi yooɓe tinno dawriyankoɓe so gaari yooɓe guddi dammuɗe mabɓe ɓe mbawa jaɓɓade ɗum ene tende tawno ɗum ko fodde ɓen dawriyankoɓe tene kadi ene wayno nden fodde de ko ɗum tigui woni ko hooreji leydi ndi président Adama Barrow haɓotono e laamu yewtu ngu so Allah waɗi heeɓi hannde hay goto wota ɗawe hen tene kadi o yeddi ɗin haaluji wiyanoɗe hitane ujunaji ɗiɗi e sappo e jeegom wonde tan kanko ko dognoɗo o mooli yittoon to leydi Sénégal uwi ɗum wona gongo saabu ɗum ko jarat toon taw kadi nawim toon ko golle coalition o ko wona ɗum ko ha joni ɗo e nder leydi men Gambie ene woya daƴƴani nalanke mum mawɗo biyeteɗo tata dindin joɓate ɓuura andirede Ibrahima Joɓate kanko de yalti aduna ñalawma aset o wirna dimanche o ɗo e birkama to wiyete scos region ene wayno noon dendagal yimiyankoɓe ha tenti kadi e yimɓe autorité ji e nder leydi ndi mbawino yettade e ɗen jeneyse ɗo hennete wescos region to birkama kanko pa bobo joɓate ɗen mbiya yo gueno tedduɗo yurmomo yaafomo ko denena Abouba gam weltare ɓiɓɓe fulɓe weltare TV ɗo e sere kuɗɗa kodde nene Abuba golle ma jodi peewi seno mima to leydi Gambie paden ko to leydi Mali non nyande aljuma bennuddo wat bonibe tuufi ma werlaaji taw ko lafaaji bulaaji woni casque bleu en be tuufi ma mabbe non dow lawol konva mabbe yabbi tigi pittu goto e konva mabbe werla konva mabbe yabbi pitola bombo o yabbi pitola bombo non werla o fetti wadani hay mayre goto ko non holama tigi lafaaji bulaaji nayya barmi hena materiel kewdo kadi boni hena ha joni ko leydi Mali keddoɗen to leydi Mali gi ko gila altine hanki o fuɗɗi kawguel kawguel ngel baccalauréat e ndera jokli leydi Mali karato yam fulila noon teskama toon tigui élève ji nogas tawa kadi ko jangannoɓe ewɗanoɓe classe tribunal hitande hikka nde kala ɓe teskama tigui indi mumen kamɓe nogas kala hay goto mabɓe indi mabɓe yaltani e del doggol ɓe noddaɓe yo mbar guel ɗon ha kawguel kamɓe sukaɓe indi élèveɓe noon ɓe indi mumen jaltani wonduɓe e jinnaɓe moon kala ɓe kolliri hen mette mabɓe mawdi no fewi saabu kay wadde hitande
mune année scolaire no worno ha ñande kawgel indema wiyede yaltani ko hunde musnede feewi hono préfère siècle on ari tigi wadi tigi dogde koyde jamno jamme kisal artir don sabu ko metse mawde wonno don kono ha odo saha mo kaleten be ciwa taw yamirede yum bada ngel dona kawgel ha joni ko leydi mali kedden hono mbirden gardidi kabruji men ONG Amnesty International ko chatala halfinabe ko faté hagge innam aade be kolli tigi be jaltini rapport mabbe taw o rapport ko altine hankino gasi tati lewru juko hitane ujunnaaji didi e no gasi gobe bayini o don rapport onan holli tigi wande denda angala fed pelle jeabe fedde witede état islamique wondude e dedo fedde witede ZNIM woni groupe de soutien de l'islam et aux musulmans taw kadi ko pelle golatobe al-qaida taw tebe ndara grand sahara taw tebe ndara leydi ha tigi fande leydi mali be kolli tigi be na dendangal ko buri hewde e petlaaji wondude e kabirde kutordo kalam ko petlaaji e kabirde taw ko umuride to leydi France e umuride leydi dongre Europe taw kadi ko pewnaade to dongre Europe be kolliri non hay ko beedo witebe ministre taw ko ministre non woni jogitibe pelle jogitibe taw kadi ko golotobe e laamu pelle kebitaade be na koyu mena jogi ko petlaaji taw ko petlaaji be don na umidi to dongre Europe dum non be kolliri tigi e tenktina wonde e oro saha joni wonde petlaaji ne ummo e dor dongre Europe nata e dara Afrika ha tinkti non yetto e juude ben pelle sebbitibe taw wana e dowa lawol woni ko wite clandestin be kolliri hen non mette mabbe mawde no feewi be kolliri non wonde chapte medde nay photo woni tigi nate bosoje e nate daride kala woni photo e video kala taw kadi ko be donan wite be état islamique wondude GIM grand wondude groupe de soutien de l'islam et musulman te medde nay photo e video de be na kollirno be bawi vision dem wonde darde be mbadi mum enquête dendangal petlaaji ben jogi fof ko petlaaji ummidi to dongro Europe ko buri hen hewde ko petlaaji di hinde klashani kofa taw ko marque soviétique be kolliri kadi tawama yiyama e mabbe kadi e be jogi hen petlaaji kesi jaltudi ko boyani taw ko yidi pewnaadi to leydi serbe ha tinti non e odo société bitedo Zastrava kanyum fewni din petlaaji on associé ne tawe der leydi serbe tawe ndera dongro Europe ha joni kabruuji men demgal pulaa seno mimata leydi mali ko to leydi Nigeria paden fedde sagataabe jogitibe be ganda ka ha teddi be mbadi jangu mabbe e academy goto militaire talata hande o e dara leydi Nigeria to nokku to wite kaduma be mbari non ko nin ko be dido be hinde be martaba officier em joobe mbawi kadi dade neddo goto officier goto be jaade mum ha o do saha joni anda ka to heedi to leydi Maroc paden dadi be halfinabe den ka e kisal maaje kaade leydi Maroc be kolli tigi alkamisa be nuddo fay altine hanki on no gasa tati juko hitaaru jinaaji de no gasse go be mbawi faabaade te medde nay e chapantato en jeetato neddo wonnobe danne sursuudere taw ko wonnobe la kono biite kon samba la kara jinnobe natoore dongro o be mbawi faabaade dum ena to kollirama dendangal ben kadi jiya ko to Afrika subsaharian nan ko to leydi Sudan paden banka centrale sudanaise be kolli tigi wonde be pawi juude mabbe be pawi juude mabbe fodde kene giime temedde chapande jeegom e go neddo battibe o do biite do Umar Alla Bashir men na do wonde hoorde ni battima mo gele sey la makko haa golidi makko haa yimbe fami makko kala joginobe compte bancaire temedere chapande jeegom e go kanyum en kala compte men bancaire wadama gele woni pawe mum juude o do saha joni dum non tuggi kay ko hitande to bank compte mabbe uddit no do gele hitare ujunnaaje didi e sappo ya je naye faade o do saha sappo je tadi faade o do saha joni Umar Alla Bashir non siftinde on koy lewru gele avril o ittino tigi alay sa gele lewru avril 2019 o ita alay sa gele laamu gila nden non faade o do saha joni los ngoji nana jokki sabu kayo mo tuuma buñaari e dirkude coopérative kewje ne feewi milliardu kewje ne tuuma tigi ko kanko e dendangal yaadibe makko jogi e do saha laamu ngu non woni tigi ko yidde heptude di dona de don coopérative ko to leydi Congo Brazzaville paade na secrétaire général la PEP woni organisation des pays producteurs de pétrole woni fedde ko la kuba la pelle taw ko rendu fedde rendube pile de les feenobe yeltinobe pétrole wendra li endra winder hekala ko la kuba mu wadi jillu muduma e dara Congo Brazzaville ngudo jillu non kany woni jillu garbe ningo ko secrétaire général kaal ngal don ciatal wada jillu mum e dara Congo o yi holirama non ma o joddo e yoga e be don taw kadi ko ardibe laamu leydi ndi ko wayno hono ko wayno hore jagode leydi ndi hono bitedo Anatole Kolile Makosso ma o joddo e mum ma o joddo kadi e yimbe hebe wabbe ma o holirama kadi ma wada visite makko goto e plateforme ji pétrole to sigate e dara leydi hen Congo Brazzaville non ene jogi hattani kala siggade kala nyalawma temetere chapantere jeegoma ujunere woni
336,000 bariga kala ñalawmu temetere capantare tari temete uju temetere capantare jeegoma ujunere barigal kala ñalawma Congo Brazzaville ene jogui hattani siggade onana petrol eɓe jogui réserve ran kene guime ha 3 milliards taw ko barila eɓe jogui kamɓe leydi Congo Brazzaville ɗum noon ko Congo Brazzaville addani Congo Brazzaville wiyede kay ko leydi nayɓiri taw ko leyɗele wonɓe sud-est sahara to banggue jogade pétrol ha joni kabaruji men demgal pulaka sen ummima to leydi Congo Brazzaville koto leydi Afghanistan paɗen goto e mawɓe taliban en ardiɓe leydi ndi oɗo saaha joni waɗi conférence mum de presse ñalawma hande o nder Kaboul lamorgo leydi ndi e nder conférence de presse o noon waɗi erango fonande ɓeɗon occidentoji ha tengti Amérique naɓe Allemagne naɓe wonɓe oɗo saaha kala yaltinde yimɓeɓe dogna ɗumen nder leydi he o holliri noon haysone dogna ya taw ko Amérique naɓe e Allemagne naɓe walla hoɓɓe yataw kañumen dogneten jaltine leydi ndi kono Afghanistan najo hay goto fotani dognede ne yaltine leydi he ɓe kolliri oɗo saaha joni kamɓe occidentoji ɗi ɓe goni koye siggade e suptade ɓen joom koye garɗude koye kisɗe guilay ingénieur uji ha e doctereɓe taw ko hattanɓe galle golle no fewi ko ɓen tigui ɓe goni e suptade oɗo saaha joni ɓe naw ɗumen caggal leydi ɓe penna ɗumen kayitaji ɗum noon ɓe jaɓata yo ɗum dokko ɓe kolliri kadi wonde salahaɓe badduno e Amérique naɓe ko ñande capan tati e goho lewru utta gonɗen ɗu ne darto ha laaɓa dendagal ɗina opération ngaji taw ko nawtude yimɓe ittu ɗumen e dogna ɗumen to Bowal Kaboul faade caggal leydi ɓe kolli ɗon à partir de 1er septembre dartono ɗum hay neɗɗo goto wona koɗo wona Afghanistan aji yaltata leydi ndi ɗum noon kay ko mennasomaɓe kolli faade e dowlaji dentuɗi Amérique faade leydi Allemagne koto leydi France paɗen ha has woni autorité de la santé ko catal ɓurgal towde halfinaɓe ko faate cellal aadi nder leydi France ɓe kolliri tigi wonde talata ɓe kolliri talata hande o wonde ɓe erima dendagal yimɓe yaroɓe duuɓi capanɗe jeegom e joyyi fayi dow e wonduɓe e rafiji taw ko rafiji à haute risque ɓe noonne mbawata ƴettude dose mumen taw ko ñakku mumen tatabiya woni 3ème dose haɓade oɗo morosa coronavirus ɓe kolliri noon campagne ñakko 3ème dose o ma fuɗɗo tigui tigui e nder leydi he kala e daroɗe lewru septembre dartoɗu ɗo e balle seeɗa musibɓe tettuɓe gassi ha laaɓi ceer ɗum ɗo wonno ko tongoɗen kabaruji men e ɗemgal pulaar ɗo e haalirde he ko musidɗo moto sehil mon Ghali Abouba to karallagal do ko miñi men sehil men Saydou Abouba to leydi Gambie ko koddanen Abouba kettki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on